Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama. Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi dotto e ga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama. Heɗitotoɓe am tedduɓe, barka men e wakkatire nde. On jarama, on juurama, on compama, on yettama sanne. Deftere taali fulɓe e bote maaji, jawmiire sukkili nde faago baaba meɗen mo Allah ɓangi daraja mum, laamiɗo Adamawa, Alhaji Docteur Aliyu Mustapha, CBE, CFR, LLD. Allah yaafu mo, Allah hinnu mo. Taalol ɗiɗaɓol nder deftere taali e bote maaji, kangol woni taalol ɓikkon e baaba maakon. Taalel, taalel, jannata ɓooyel. Taalel, taalel, mi nanay ko on wi'i. Jannata ɓooyel. Taalol ɓikkoy feere be baaba maakon. Woodi ɓikkon feere kon ɗiɗon adda be minyiraawo. Minyiraayel ngel bo gorgel. Sey daada maakon maayi. Nde daada maakon maayi, yaadikko maakon wi'i, sey baaba maakon halka kon. Baaba maakon wi'i, "Noy mi halkirta ɓiɓɓe am?" Sey yaadikko maakon wi'i, "Min ka, to a halkay ɓikkon ko on en ngondata." Sey baaba go nasti ladde siroyi baaji ɗuɗɗi. Nde o wartiri ɗi, o jooɗi o waali ɓoggol jungol masin. Nden o wi'i, "Ndaa joge ɓoggol ngo'ol. On dasa ngol, on ngaɗa ka dillugo. Haa on maati ngol teengi pat, on tagga ngol, on ngarta." Sey ɓe mbi'i, "To." Ɓe nangi ɓoggol, ɓe dasi, ɓe dilli, ɓe dilli. Sey baaba maɓɓe bo yoofi ngol. Ɓiɓɓe nyalli dasugo ɓoggol haa ɓe comi. Ngol teengayi. Ɓe ɗo dilla haa mangariba waɗi. Nden addayel ngel wi'i minyirayel ngel, "A andi, to hakkilay, baaba ka halki en." Minyirayel go wi'i, "Baaba halka en ni?" O wi'i minyiiko, "Baaba ka halki en on. To naa non ɓoggol ngol, no ngol juutiri bannin haa yotta nyalla hiira kam, en tagga ngol en dara." Sey ɓe nyobbi ɓoggol kam haa ngol timmi. Nde ɓikkon ko on ngi'i bannin, sey addayel yehi ɗaɓɓiti kaa'e namorɗe, daɗɗaare be ɓingelre. Sey minyirayel go yehi waddi leɗɗe, waɗani ɓe boggaaru. Nden addayel go ɗaɓɓiti fayande, wadda ɓe nyaama. Sey yehi tawi wuro. Nden bo wuro ngon ɗum rawaandu, nyiiwa, siiwo, waandu, gaduru be fawru woni haa maago. Nden ɗi ngoodi be'i be baali. Sey minyirayel go hoosi ɓoggel, yehi haa wuro tokke go. Nde ɗe ngi'i mo, sey ɗe mbi'i, sey gooto maaje ayna wuro to luttuɗe oori. Sey fowru wi'i, "Siiwo, an aynu." Nden ɗe oori, ɗe dilli ɗe acci siiwo ɗo ayna. Sey ɓingel go wari dari ɓaari lekki be ɓoggol mum. Sey siiwo wi'i, "Ɗume darni ma haa ɗo am bo?" O wi'i, "Jotta mi jome mi haɓɓe." Siiwo wi'i, "Jomu haɓɓu." Sey o jomi siiwo o haɓɓi. O nasti o hoosi kusel, kuroori be nyebbam na'i. O yaarini adda maako defani ɓe, ɓe nyaami. Ɓe jaanyi, ɓe tawti siiwo ɗo haɓɓi. Ɓiɓɓe na'i bo njoofaaka. Nde tokke go jaanyi, tawi siiwo ɗo haɓɓi. "Ko haɓɓi ma?" Ɗe ƴami siiwo. "Ɓingel go haɓɓi yam." Sey ɗi pirti siiwo. Nde weeti, ɗi mbi'i, "Hande kam, waandu ayna." Sey ɗe oori, ɗe acci waandu ɗo ayna. Sey ɓingel go wari dari. Sey waandu wi'i, "Ko darni ma a laarata am? Min bo a tammi mi siiwo na?" Sey ɓingel go wi'i, "Jotta mi jome mi haɓɓa." Waandu wi'i, "Ir jomam haɓɓu." Sey ngel jomi ndu, ngel haɓɓi. Ngel nasti, ngel hoosi kusel, kuroori be nyebbam na'i. Ngel yaarani adda maagel, defani ɓe, ɓe nyaami. Tokke ɗen jaanyi, tawti waandu ɗo haɓɓi, ɓiɓɓe na'i bo njoofaaka. Ɗe kuɗi waandu, ɗe mbi'i, "Jango ka fowru aynata." Nde weeti, ɗe oori, ɗe acci fowru ayna. Sey ɓingel go wari dari. Sey fowru wi'i, "Ko darni ma a laarata am? A tamma to min bo mi waandu na?" Sey ɓingel go wi'i ndu, "Jotta mi jome mi haɓɓe." Ndu wi'i, "Ir jomam haɓɓu." Sey ngel jomi ndu, ngel haɓɓi. Ngel nasti, ngel hoosi kusel, kuroori be nyebbam na'i, ngel yaarani adda maagel, defani ɓe, ɓe nyaami. Nde ɗe jaanyi, ɗe tawti fowru bo ɗo haɓɓi, ɓiɓɓe na'i njoofaaka. Nde weeti, ɗe ummi ɓoorugo, ɗe mbi'i nyiiwa bo ayna. Nga ɗo ayna, ɓinngel wari dari. Sey nga wi'i, "Min bo a tammano mi fowru na, a dari a laarata am?" Ngel wi'i nga, "Jotta mi jome mi haɓɓe." Nga wi'i, "To a waawan, jomam haɓɓu." Sey ngel jomi nga, ngel haɓɓi. Ngel nasti suudu, ngel hoosi kusel, kuroori be nyebbam na'i. Ngel yaarani adda maagel, defani ɓe, ɓe nyaami. Nde ɗe jaanyi, ɗe tawti nyiiwa ɗo haɓɓi. Sey gaduuru wi'i, "Jango kam, kanyum aynata." Nde weeti, ɗe oori, ɗe acci gaduuru ɗo ayna. Sey ɓinngel go wari dari. Sey ndu wi'i, "Min bo a tammo mi nyiiwa na, sakko a daro a ɗo laara yam?" Ngel wi'i, "Jotta mi jome mi haɓɓe." Ndu wi'i, "Jomam haɓɓu to a waawan." Sey ngel jomi ndu, ngel haɓɓi. Ngel nasti suudu, ngel hoosi ko ngel mari haaje fuu, ngel yaarani adda maagel, defani ɓe, ɓe nyaami. Nde ɗe jaanyi, ɗe tawti gaduuru ɗo haɓɓi, ɓikkon na'i nyalli haa daangol joofaaka. Ɗe mbi'i, "Jotta kam, sey rawaandu lutti aynay, kanyum bo ayna." Nde weeti, ɗe oori, ɗe acci baaba ladde ayna. Nde ngel wari, ngel dari bana tum. Sey rawaandu ɗo duuki to waɗa baale, ɗon wi'i, "Min bo a tammano mi nyiiwa na, ko mi gaduuru, sakko a wara a wi'a a jomatam?" Ɓinngel go wi'i, "Jotta mi jome mi haɓɓe." Sey baaba ladde go wi'i, "Ir to a foti, jomam haɓɓu." Sey ngel jomi, ngel haɓɓi rawaandu kam. Ngel nasti suudu, ngel hoosi ko ngel mari haaje pat, ngel yaarani adda maagel, defani ɓe, ɓe nyaami. Sey ɗe jaanyi, ɗe tawti rawaandu fuu ɗo haɓɓi. Ɗe mbi'i, "Ndikka eggugo." Nde weeti, ɓinngel go wari tawi ɗe ɗo taskano eggugo. Sey ɗe ndefi nyiiri haa nder payanga maa pindiwa. Ɗe ɗo cukli haa na'i be be'i be baali. Sey ngel nyukki, ngel nasti payanga nyiiri, ngel jooɗi. Nde ɗe ummi dillugo ni, sey siiwo rondi payanga nyiiri. Nde ɗe dilli, ɗe dilli, sey siiwo jippini haa nyaama. Sey ɓinngel go yuwi ngo, ngo doggi, ngo dilli. Sey waandu wari roondi. Ɗe dilli, ɗe dilli, sey waandu go jippini payanga nyiiri haa nyaama. Sey ɓinngel go yuwi ndu gite, ndu doggi, ndu dilli. Ko rondi payanga nga fuu, to jippini haa nyaama, sey ngel furtinna ɗum gite, sey ɗum dogga, ɗum dilla, ɗum meetataa lorugo. Ragare may lutti sey baaba ladde, kanyum bo rondi payanga, ɗo meeda na'i be dabbaaji luttuɗi fuu feere mum. Kanyum bo nde dilli somi, sey jippini haa nyaama. Nde ɓinngel go yuwi ɗum kanyum ma haa gite, sey doggugo nasta ladde. Nde ɓinngel tabitini ɗi pat ɗi doggi, ɗi nasti ladde, ɗi acci dabbaaji maaji fuu, sey ngel wurti, ngel meedi na'i be be'i be baali. Ngel yehi, ngel yalti adda maagel, ɓe kawti, ɓe ndilli. Ɓe acci ladde go, ɓe kooti, ɓe jooɗi haa wuro feere. Nde ɓe mawni, sey minyiraajo on nyiɓi saare woonde. Ɓangi, o ɗo jooɗi be njawdi maako ɗuundi. Nde lamɗo wuro man maayi ni, sey ɓe lammini mo. Adda maako bo, lamɗo wuro wongo wari ɓangi mo. Ɓaawo ton bo, yaadikko maɓɓe go dilli wudini baaba maɓɓe feere mum. Walaa bo ko o luttiri. Warti ko ko o nyaama o walaa. O ɗo gaygayta suɓtita nyamdu haa jiddere nyaama. Warti o walaa ko haa o wona. O ɗo wanca tan ba ginnaaɗo. Tokkiti jidde, ɗaɓɓita ko nyaama. O ɗo wanca banni haa nyande go, o yehi haa wuro ngo ɓiyiiko te'aago. O wari o ɗo suɓtita bakke haa dow jiddere yonde lamɗo. Sey ɓikkoy ngi'i mo, njahi mbolwi ka haa saare, tindini no o woni. Nanugo tindinoore nden no yaadiri be tindinoore baaba maako. Debbo lamɗo go sey wurti yurni, sey o tawi ɗum baaba maako on. Sey o yehi o hoosi baaba maako on, o hoori saare. O ƴooni goriiko, o yecci ɗum. Sey o jaɓi baaba maako kam o werni. Takala mules. Taali Fulɓe e bote maaji, ɗi Doktor Egga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettaama. Bote maagol. Taalol ngol, ngol ɗo jangina en dow iina Jawmiraawo, hawtaade be andingo en dow ko goɗɗo aawi fuu, kanjum sodata. Aran ni, ngol ɗo jangina hallugo lawliiru. Ko noy kaajal daada simtan dow ɓikkoy. Anda bo dow kalluɗo jamminantaake, ngam ko moy on wanyi mo ngiɗɗa, an fuu o ganyo ma. Sey anda no tokkortoɗaa mo. Ngol ɗon bo janngina dow koo moye annditi goɗɗo ɗon dawra mo, koo ɗon jogori mo halleende, to o yaawa o acca on maajum, daga accugo mo ɗon mari bote. En paaman bo dow haa taalol ngo'ol, dow koo ndeye goɗɗo daro haɓdana hoore mum tan. Koo goɗɗo nastini ma ɓilla, taa dara a ɗon fela mo. Haɓda tiitu a wurto ɓilla ka, no a wurtorto fuu. En annda bo, dow koo ndeye to goɗɗo dari ɗaɓɓiti, Allah wallan mo. Nden ko goɗɗo ɗaɓɓititta fuu bo, o ɗaɓɓita ɗum bee tiiɗal hawtaade bee munyal. Ngol ɗo janngina bo dow meereejo kam walaa geɗal. Koo moye a nani waɗi innde, anndu o jaggake, o torrake hiddee o yotta haa o woni man. En annda bo duuniyaaru jonta, ndu walaa haaje koo moye sey jawmu njawdi. To a woodi njawdi, koo ɗum laamu, koo ɗum teegal a ɗaɓɓiti, bee jaawal hokkugo ma tan, woodaa biɗitoowo sirri ma, ngam ɗaɓɓita aybe ma. Ammaa to goɗɗo walaa njawdi, sey ɓe ɗaɓɓita aybeeji ɗi o walaa fuu ɓe takkana mo. Nden taalol ngol ɗo famtina en gikkuuji yimɓe halluɓe no mba'i, koo ndeye ɓe dawrantaa ma woonde. Ngam debbo kalluɗo kam, to goɗɗo tokkani mo, o senda ɗum bee lenyol fuu, o luura ɗum bee keddiraaɓe e soobiraaɓe. Nden ragare man, o timmina ɗum sembe, o dilla o wudina ɗum tan. Nden bo ngol ɗo fooɗa hakkiilo men dow to goɗɗo toonyi en, en accida mo bee Allah. O he'anan en yeeso bee ɓaawo fuu. O waɗanan en ko en mbaawataa waɗango ko'e men. Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta Egga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama. Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi Dokto Egga Amos Sonde. O windi deftere taali o yettama.